jam nyalle mon jam Allah hire mon kono kadi bar on pini e jam bandiraɓe tedduɓe hettiɓe en ngari wadde yewtere meɗen wiyetende tindi. Bandiraɓe noon so Allah kolliti weltare no feewi e wawde en siftinde ɗumen ko yowiti e ɗiɗo henne tindi, tawi kadi ko tindi kadi wona enen tindi, ko fulɓe tindi ɗi tindi. Sen ganduno tinduɗo tindi ɗi tindol hen foof ma en dutto jomum teddugal duwano ɗen ɗum moƴƴere. So tawi ko ina wuuri yo Allah juunu balɗe moƴƴina battande, so tawi ko koɗɗo e jomum yo gene yurmo ɗum yaafo ɗum, ruttu ɗum teddugal, sabu wonko waɗani pulagu, wona pulagu tan ni, sabu ko so firtama hay e ɗemɗe goɗɗe nafoore ina wawi dañede hen. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, huufi haalirde nde ko musidɗo mon guiɗo mon Abdulwahaabu Kane, wuuro men Agnam Yoroyaɓe, gonɗo hande ɗo e nder leydi Italie. Tawi kadi ina heewi yaadude e gaasi musidɓe meɗen ɗiɗo, hono musidɗo meɗen Amadou Binta Konté, gorko mo to wiyete Diatar, wondude e ballidiɗo muɗum biyeteɗo Tidiani Thiam. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, hande holto paaɗen? Hande paaɗen koye tindol hakkunde bañowo e mbaroodi ladde, ɓe mbiya takri. Hakkunde bañowo e mbaroodi wonko mbadduno, ko ɓe mbadduno ko noon ko hunde gandanɗa hoore maɗa namdide ko wiyete ko hakkilantagal mangal. Holngal ɗon hakkilantagal? Waɗi saaha goto ko wiyete ko mbaroodi ladde takri fini tan hankadi woni hankadi e fiitade becce, ina hollira ladde nde hande ko kañum fawi takkere muɗum. Kala ko ina dilla e ladde mbaroodi takri holliri ko kañum wawi. Wi joni kay ladde nde foof ko min woni gardiɗo, min woni bawɗo, kala ko jaggumi ganduɗa hoore maɗa mi fiya ɗum ha ɗaata, walla mi wara ɗum. Joni noon ala ko keddorimi e oɗo saaha, so wona kay oɗo saaha joni mi ƴeewa ko wiyete neɗɗo ko somi heeɓi ɗum min mbawa habde, so tawi min kaɓi, somi fooli neɗɗo o wona hankadi mi fooli wuro, mi fooli ladde. So tawi neɗɗo o fooli kam wona tigi ladde ko min jeeyi, kono wuro noon ko neɗɗo heerori ɗum. Kono komi sikkani ko no mbawirmi nde ladde ni eko woni e nder ladde ko e kulle, mi sikkani ko woni e nder wuro ko wiyete neɗɗo, so tawi ina wawa tigi wadde mi ko wela. Mi yakoraki oɗo saaha joni mboɗo yakori ko min fawi foof takkiram. Bandiraɓe tedduɓe heddiɓe, ko ni woni mbaroodi ndi ina yaha tan ina fiito becce, ina akka dande, ina willa laaci, ina hollira mbawka. Ni woni tan mbaroodi ina yaha ha hawre fowru, guite mabɓe hankadi labdi nayyi, fowru dogata, heddi fowru ne signa. Mbaroodi ndi fowru jeeyi hakkille ma, hande mi wiyatama haydara, hande mi wattama haydara, ko namdal gotal jogimi faade maɗa, mballa kam hen tan ko ɗum ɗon cohlirmi, kono hande ala ko mbaɗanmami goɗɗum ko ina lorma. Fowru wi holko cohluɗa? Mbaroodi ndi wi cohlumi ko joni mballa kam mi yiya ko wiyete ko neɗɗo, min kaɓa. So tawi mi haaɓe e neɗɗo o, somi fooli neɗɗo wona hankadi dendagal ko woni e ladde e wuro kala ko min fawi takkiram. So tawi neɗɗo o fooli kam noon mi anda ko min wawi ladde nde, kono noon wuro ngo wonko wawi mi toon. Ni woni noon fowru wi a mbeɗa wawi holludemo neɗɗo de, kono noon mi yettata ko neɗɗo o de, ko an yettoto. O wi eyi so yiɗi
so yiɗi min kay mi yettoto neɗɗo sadi ko min mami haɓe neɗɗo ɗum kay mi diwaɗi yetta ɗum ni woni no ɓe jaadi haɓe jaha haɓe jirlo tan haɓe coyni bañowo eɗen kewi sifrade bañowo noon ko gañowo ni woni noon nde ɓe coyni bañowo tan bañowo yi hankkadi mbarodi yi fowru ɗon tan kawi so Allah fuɗɗi jaggude ɗum tan hankkadi kañumne muga andi bañowo so huuli hen saaha yetto bayen ɓe hay sono jogui ferel so yiiɗi fellude wona ferel o waɗa toyi ko hunnuko mum waɗirta toyi aɗa ɗum komi jogorani warde bañowo hankkadi mugama hankkadi heddino signé ene guerguerta mbarodi ndi wimo wonde ko an woni neɗɗo wiya ha ko min woni neɗɗo o wi ko an woni neɗɗo wiya ko min woni neɗɗo o wiyi ko namdal tan joguimi min de e nder ladde Allah e jeerede kala ko woni ɗo e nder ladde he ko min fawi takkiram ko min wawi keddorimi noon e aduna ko neɗɗo somi haaɓe e neɗɗo somi fooli neɗɗo tan woni hankkadi mi fooli ko woni e wuuro e ko woni e ladde kala joni noon jinmi gandanɗa hoore maɗa ko kalnami an neɗɗo o hol joguitari no joguiɗa e hol mbawka ka mbawɗa on saaha mbadden gandanɗa hoore maɗa garmi gara neɗɗo wimo so gonga jarama mi nani ko kalɗa ko mi faami kono noon a betti kam min ka bettuɗomi o wi ala mi yiiɗa bettuɗomi o wi ka bettuɗomi o wi ey joni so tawi komi bettuɗoma ya hebloyo heblo holno keblortoɗa o wi ey mbeɗa anni keblortomi o wi holno keblorɗa o wi mbeɗa anni keblortomi o wi heblo mbarodi ndi wi bisimilla heblo ni woni neɗɗo o joƴƴini fetel muɗum ene joguino ɓoggol gandanɗa hoore maɗa mawgol ɓoggol jugutgol woni hen mbiyata disiyol wonen noon ciforto ɓoggol ngol ni woni tan neɗɗo o wi mbarodi wi nam o wi an de wiyomi yami hebloyomi ara kono an mo jiimi o mbeɗa yenanami jogorani tawtordema ɗo hennene an ka jogorɗo hulde o wi min ala mi hulata o wi ala jogorɗo hulde o wi ala mi hulata o wi joni mbaɗen dani saabu mbaɗa andi an karto ko te min mbaɗa andi komi garto joni mbaɗen dani ay kiiɗo lekki mbaro ndi wi ey o wi jinmi ko haɓɓudema hen ha tiiɗe haadema dogde somi artimi tawma ɗo nden hawde mbaro wi eskey min ko min yiilima wona an yiilimi so tawi dogdunaɗa kay ko an dogata an kay ko an dogata an kay ne wawi ne gasa taw ko an woni jaahowo wuuro ni wasa artude o wi ala min dogata ni woni tan to yahanno arta foof neɗɗo funti mbarodi tan ha mbarodi tan jaaɓi haɓɓede ni woni tan mbarodi ɓagge lekki keeci mum hankkadi fawe e dow noru lekki he ni woni tan kanko bañowo o haɓɓi mbarodi ndi ha tiiɗi hankkadi dillata dalata tiiɗi mbarodi ndi wimo a pari o wiya ha o wi joni eyi mi hankkadi mi pari o wiya ɗum noon ya gaɗa o wi ala joni kay mi pari min kay ala ko duttantomi haydara o wi ala ya wuuro gadda kaɓirɗe maɗa o wi ala ɗo joni kay hay kaɓirɗe gotel mi addani min kay mi pari bandiraɓe mbason yejjidde to neɗɗo o hankkadi ne e mbarodi ndi to jewtita ɗo cillel kam taw jeyima ko ɓooyi woni fowru kam taw yiya tawa kañum dogui ko ɓooyi woɗɗitima ɗon eyyi Allah dandi ɗum e bone mbarodi ñande hen ni woni tan mbarodi wi mbimi ya hebloyo gara o wi ala joni kay mi pari o wi ɗum noon tawɗa pari haɓɓi tam o wi ala haɓɓiti kay ala ni woni tan hankkadi kanko bañowo tan o waɗi o lowi bannande tan o elti fiyande mbarodi ne fifo wawa dirtude koko haɓɓa ha tiiɗi omo leema ɗum piyanɗe tan ni woni goram ha hankkadi ne mbarodi ɓuuɓi leƴƴiti o haɓɓir ɗum ni woni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe kanko neɗɗo o fooli ndiɗo mbarodi
wadde noon ngol ɗo darol eɗen mbawi ɗum funti laami ɓuri felli laami. ɗum noon en kettima hakkude darol mbaroodi e innama ade. bandiraɓe tedduɓe hettiɓe to banggue gacci to wonno toon ko Amadou Binta Konté wondude musidɗo meɗen Tidiani Thiam. ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon abdulwahaabu Kane gorko majam yeriyaɓe. en dokkodiri aadi ha lawol gongol kadi e leppi men garoji. kala noon mo ganduɗa darol meɗen ɗeesi ɓoccitade ɗum ronki gandanɗa waɗa heftude darol mum, darol ngol sohlingol, ina wawi windude abdulwahaabu Kane taw koye bindol pular laftugol. sa windi Google on saaha ma taw toon dendagal jewte ɗe mbaɗaten ɗe mbawa hettade kettoroɗa hakkille maɗa. on jarama e kettugol. yo Allah hokku en kadi hawrude e saahaji garoji.